alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subakaltine hannde koyɗon yo Allah waɗanene jaam e kisal mbeɗa sikki tan goto fo ɓenni weekend jaam e kisal e tan welema ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha rafi kala wawa hollude en caggal jaam duumo e aduna o ɗum noon ko wiɗon tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen e ko ɓuuri temtude hande jayndeli ɗi hono subaka fo no mbaɗirten ɗum ni hande noon ina jeeya e jeygu carte puɗɗiɗe e nder APR nane nder jayndeli ɗi duumi caggal ɗum noon ha joni tan e banggal ngal ganduɗa ko kañum woni banggal accident yoɗo accident baɗɗo ha tan wari ko tolni sukaɓe ɗiɗo camion ɓoccitiɗo naata e nder galle caggal ɗum goɗɗum nani hen woni kay koppareje ganda heftama woni billeji noir keɓadi kadi nane nder jayndeli ɗi ha joni hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi garen ke roɓindu jayndeli meɗen noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditen ruɓindu jayndeli meɗen e jaynde gendire le soleil jayde le soleil oɗo subaka hande ari tan ko jeyguli ganduɗa yite gadde ɗo leydi ndi ussi ɗum ɗiɗon jeyguli ustaɗe noon wiya tan kamɓe yeeyoɓe boutique aji ɗi walla commerçant ji oɗo saaha kay aɓen mbaɗa aɓen dogna e tan walla tan wadde ko ganduɗa yiyete woni yete wiide prix ji mabɓe ɓe ustata ɗum hewɓe mabɓe oɗo saaha noon so wataw ustude kono noon won numéro vert tottanoɗo gam tan ɓe ustani ɓe mbawa waɗede dénoncé e tan oɗon saaha ɗum noon ha joni e bangga goɗɗo mo ganduɗa yete ɓe gaari hen lingu ngu ɗo ganduɗa wiyete toon ko lagocéphalus kañum noon toon to diwan mo Mauritanie to ɓe kat yeyde ɗum to nete hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon woni ko ganduɗa yete nane nder jayde gendire le soleil caggal ɗum garene jayde l'observateur kañum noon ari tan koye jeygu carte ganda fuɗɗama e nder tan parti APR woni landa gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon ɓe mbiyete holi calcul tan cuuɗiɗo e caggal jeygu carte nguɗon e tan faade e candidature gardiɗo leydi ndi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon woni oɗo saaha yete koɓe mbi e nder jayde ndeɗo ɓe garti kay ha joni e ko faye yete sukaɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen e oɗo accident musɗo oɗon accident noon dañdo toon to Bignona to diwan mo ganda kañum woni Casamance ɗum noon woni ko ganda yete addi caɗele ɓe mbi yete barode men de kay jetti avion faade toon to diwan mo Doha garen ha joni e jayde les Échos ɓe mbi yete oɗo saaha kay haare yonti e daɗade ha tiiɗa ɗum woni ko wone nder jayde les Échos ɗum noon addi ɗum tan ko jeygu carte puɗɗiɗo e nder APR gardiɗo leydi ndi noon no wiide tan oɗo saaha ko tolni million piccal temedere carte ɓe pewndi ɗum gam yidde tan yeeye e nder leydi ndi haaɓe ganda ɗo ɓe tolni garen ha joni tan e légalisation faade yete armuji ganduɗa yete e nder leydi ndi ɗum noon ɓe mbi ha fayi yette journaliste uji e darde mumen ɗum ɗon woni tan ko ganduɗa nane nder jayde ndeɗo jayde les Échos ha joni garen e jayde tribune ari yette wiide gardiɗo leydi ndi kay fuɗɗima campagne 3e mandat muɗum ɗum woni ko ɓe mbi e nder jayde nde ɓe mbi oɗon campagne on udditi ɗum ko jeygu carte puɗɗaɗo oɗon jeygu carte noon mo gardiɗo leydi ndi waɗi lancé fuɗɗi ɗum koye weekend oɗo goɗɗo mo ganduɗa kay darde muɗum yette ƴewtidama e weekend o woni Malick Gakou kañum ne mo ganduɗa landa muɗum waɗi ɗum investir ɓe mbi commerçant ji ɗi kay ha joni nani tan yiiɗa funtude gardiɗo leydi ndi saabu ustugol ngol yarani noon garen e jayde vox populi ngari tan wiide yete oɗo saaha kay kañum ne koye ɗin konngudi arti wiide yete APR kay ko daɗiɓe ha tiiɗi walla mbiyen gardiɗo leydi ndi koko daɗi ɗum noon fanude ɗum tan wadde mobilisé walla mbiyen mobilisation
ngam tan hebde leydi ndi walla mbiyen parde 2024 ɗum woni ko ɓe mbi yete gadde ɗo leydi ndi noon wi ko yoɓe ndentu kamɓe fo ɓe gona gotum ɓe mbaɗa yete ko gan goto fo jippoye base muɗum fewdo ɗum ha fewa ɗum woni konngodi makko suutino watta lancé jeygu carte ɗiɗon aren ha joni tan e 3e mandat mo ganduɗa yete kadi ɓe garti hen no fewi kanko Malick Gakou noon ɓe mbi o waɗama investir faade présidentiel 2024 ɓe mbi Ahmed Aïdara kay wi ko kañum nane caggal Malick Gakou garen ha joni Dakar Times kañum ne ari tan ko wiide Gakou président ɗum noon woni tan yete o waɗama investir e oɗo weekend ɓennuɗo ɗum noon kewi ko toon to ganduɗa woni to banlieue to yete ɗum ɗon kanko yete ɓe mbi parti makko tan e sal kewɗo tef yimɓe ɓe mbaɗi yete investir Malick Gakou heɓani hayno haaliri saabi ɗum ko welemma yimɓe landa makko gonduno ɗum noon ha joni tan ɓe mbi ko manko yeewi Sénégal pour 2024 ɗum woni yete koɓe darni nane nder jayde Dakar Times garene li quotidien ari tan e wiide 905 millions billet noir kañum tan tetta kañum duwan tetti woni yete ko ganduɗa yete yitama kadi leydi ndi caggal ko ɓenni ñanden tolne presque 1 milliard mo ganduɗa heftanoma e billet ji noir ɓe mbi yete gardiɗo leydi ndi kay waɗi premier acte muɗum faade hitande 2024 woni fuɗɗade jeygu carte ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi Doudou Ka kay oɗo saaha waɗi félicité walla mbiyen darima tan ngam yette dañde welemma wonde yeeso Air Sénégal walla mbiyen darde makko darino e yeeso Air Sénégal ɗum noon ha joni tan garen e jayde ganduɗa kañum woni jayde libération ari ha joni e dikka ɓe mbi dari e dikkay kañum waɗi démantelé walla yiiti laboratoire mo ganduɗa ko ɗon lawƴeteno billet ji noir ɗi kalisaji ganduɗa ɓe keɓanno ɗum ko toon lawƴeteno ha laaɓa ɓe mbi yimɓe ɗiɗo kay wonmo ganduɗa nanggama hen kañum wiyete ko Ali Diaw kanko Ali Diaw noon oɗo saaha amoni juuɗe daɗiɓe ɓe enquête ne uddita ɓe mbi yete ene tawa moɓe ko tolne million ji temedde tati million ngaji ganduɗa ete aɓe jogorno dañde ɗum hen ɓe mbi ko tolne million ji temedde jeenayyi e joyyi million ɗi ganduɗa yete koko hefta ko duwan yiiti ɗum ɗon noon hakkude tan Dakar e Thiès ko ɗon ɓeɗon nanga ɗeɗo koppareje ganduɗa yete ko noon foti garen ha joni oɗo camion mo ganduɗa ko béton wanno ɓocciti noon naate nder galle toon to diwan mo Bignona to yete ɓe mbiyete to tobor ɗum noon cukalel dañguel duuɓi 4 e dañguel duuɓi 5 mbasi hen pittali mumen kanko chauffeur o noon gendarmerie pawimo juuɗe oɗo saaha garen ha joni e tan jayde besbi le jour noon ari tan ha joni toon to diwan mo Thiès to e ko kiwi toon ko ha joni ɓe mbi caggal nde gendarmerie tettuno kalise balɗe ɓennuɗe holɗo ko duwan tigui tetti ko tolne million ngaji temedde jeenayyi ɓe mbi yete to banggal euro e dollar ɓe mbi yete hewɓe noon nanggama pawama juuɗe ko hakkude Thiès e Dakar ɓe mbi kay oɗo saaha trafic o koyngol ɗon lawol woni ɓe mbi yette ɗum noon ka ɓi o mo ganduɗa kanko woni Mbaye Ndiaye wonno tan ministre ɗo yete nder leydi meɗen ko hen jeeya ha joni ɓe garti tan e banggal o ɗo biyeteɗo yette Pape Alé Niang kañumne ɓe mbi nane nder dumbirdu ha joni koye jayde besbi le jour woni garene jayde las kañum tan ɓe mbi coach Cissé oɗo saaha kay o ƴetti won hene sukaɓe makko ɓe paayi to ganduɗa kañum woni Doha ɓe mbi avion gaɗanowo vol spécial nawi ɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni fettoɓe meɗen ɓe garti ha joni tan édito maɓe mbaɗi wiide yete monstre o walla mbiyen mo ganduɗa yete ko kulɓiniɗo kay kañum tigui waɗa yete walla kañum waɗi traya kañum janfi konngodi ɗi haalno ɗiɗon konngodi noon e nder jayde nde woni ɗo e nder leydi meɗen journaliste meɗata nanguede ɗo yete te kay ɓe meɗata fannede e nder leydi ndi ɓe mbi ɗiɗon konngodi wonti hande konngodi beyoji e tan hendu gaɗene jayde stade coftal ɓalli kañum uddata damal jiyon kay natal ngal ganda ko
fettoɓe meɗen ne gone nder avion ne payi toon to diwan mo Doha ɓe mbi noon champion d'Afrique oɗo saaha yete ko hen ɓe payi tigui kamɓe champion d'Afrique ɓe walla mbiyen gañiɓe coupe d'Afrique kamɓe kay ƴetti lawol faade toon to diwan mo Doha ɓe mbi yete ɓe tolni e joueur ɓe sappo e jeetato ɓe ganda payi toon to Qatar ene jeeya hen noon Boulaye Dia Bamba Crépin Ballo Touré ɓe mbi yete oɗo altine noon ine fada tan ɓe mbaɗa pottital mo ɓe gadanal e nder maɓɓe ɗum ko toon kewata to diwan mo ganda kañum woni mo Qatar hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garani hello men wongo garen tan e ko ganduɗa yete kañum fayi ɗiɗo accident ji kewɗi ƴewtintede nder leydi ndi saaha fof ko ɓuuri hen hewde camion ji ina innite hen ina anda deya balde tan camion mo ganduɗa ko chargement wanno ɗo e hedde Thiaroye ɗo yete waɗi jeeye mo ganduɗa yete ha wari chauffeur taxi e goɗɗo mo wonduno e nder taxi o saabu camion o desno ko yande wala mbiyen chargement gonnode hen o ɓocciti yuppi ɗum ɗon ne on ji ɗo to diwan mo Bignona camion mo ganda ɓoccitima naate nder galle ha wari neɗɗo ɗiya balde kadi ɓoyani Sara Korka non tan camion ɓoccitiri kadi ɗo ɗo ganda kañum woni Supreme ha wari ɗon yete neɗɗo te dognanno ɗum o ko cukalel wonno frein ji ɗi ɓoccitimamo hankadi oto o yaari caggal ha yetti kanko diwannoɗo yimɓe omo wiya ndentoɗe koye makko oɗon camion wattinde dow makko yo Allah yurmo yaafomo e wonno koddiɗo moƴƴo ƴewon hande camion ji ɗi ganda yete ina mbaɗa jeeye e nder leydi meɗen kono ha joni tagata communiqué waɗe hen communiqué walla yete ɓe ƴetta hen ko ganda ko kañum woni kuule badde fayida saabu ko way noon hande yonti ina ƴettane yette kuule sabo yete yeɓetake tan ñande fo yo camion ji won gaddoji jeeya yo camion ji ɗi saaha camion wirtoma ina doga eɗo ganduɗa yete ina laaɓi ceer fotani dogde vitesse oɗon ɗum ɗon fo heewi ko addata caɗele hande e nder leydi meɗen heewi ko addata caɗele e nder aduna o saka noon ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko camion ji warata ko heewi yo laamu darto hen camion mo fotani dogde yo dartine saabu won camion ji ganda moteur aji gondi hen ɗi wona kañum foti wonde hen won camion ji ɗi ganda pièce aji mumen ni natti yeyede ko pièce aji tan hocce to e car rapide hocce to e Ndiaga Ndiaye hocce to e camion adde watte hen remplacé ina doga ɗo ganduɗa yete frein ji muɗum hande woni frein ji gaddoji caɗele saaha foof ɗum ɗon foni foti ƴewtede yonti ko wayni so dañci waɗe communiqué haale saabu sukaɓe ɓe gandane ni mbasa pittali mumen ko tolne sukaɓe ɗiɗo duuɓi 4 e duuɓi 5 muusi hande e jignaɓe mumen yebde cukalel ngel ɗon wasde pittali mumen wona ɗo e Dakar wona Casamance wona Fouta wona banggue goɗɗo e goɗɗo fof foti hen hande ne foti ƴewtede ɗiɗo camion ji kuule ƴette ɓe ƴetta responsabilité ji mabɓe kamɓe laamu ko wayni camion mo fotani dogde wasa dogde saabu a yiyat camion mo ganduɗa wirtotoma camion ni ɗiggi haɗani waɗa chargement ganduɗa ko chargement mo fawake lawol ɗum ɗon ne foti ƴewtede yo laamu wallu yimɓe kañum foti wallude yimɓe saabu kañum ardi min dewi caggal tawde noon kañum ardi min dewi caggal luwaji e règlement ji fof ko kañum jogui yo ƴeew no waɗata ha ko wayni wawa ustade e nder leydi ndi saabu accident ɗi keewi tampini yimɓe hakkillaji o wi to neɗɗo joole oto ɓernde muɗum deƴata saɗa wirto camion hakkille ma deƴata ɗum ɗon ko terrorisme tigui mo ganduɗa nane e nder leydi ndi camion ji waɗi terrorisé population ji ɗi yo laamu ƴettu hen walla waɗa hen ƴettu hen responsabilité ji muɗum ko wayni ƴewte saabu yimɓe ɓe tampi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe koyɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli meɗen tottude won adi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono ene banggal caméra ko Mansour Sow Alias Diaté wondude Ibrahima Thiamban